Bismillah, eɗen jannga maqama, eɗen njaare Alqahqariya. O wi'i o bi tafaduli e ɓurondiral alhimami himmeeji, tatafawatu ɓurondirta alqiyamu qiimaaji, woni martabaaji. O bi tazayyudi e ɓeydugol assafiri nelaaɗo, yahinu lohata attadbiru fewjugol. O bi khalali e ñawugol al ahwali alhaaliji, tatabayyanu feeñata al ahwalu kulhuli. O bi mujibi sibi waɗɗitingol assabri muñal, samaratu woni ɓesnoore an nasri ballal. Wastihqaqu jojjidde al ihmadi manteede, bi hasabi e fodde al ijtihadi tinnaade. O wujubu waɗɗogol al mulahazati toɗɗaade, toppitaade, kifa'u woni heƴugol al muhafazati reengol. O safa'u laaɓugol al muwali keedaaɗo, bi ta'ahudi koye teskitaade al mawali jiimaaɓe, woni waliyeeɓe. Wa tahalli sinkugol al muru'ati neɗɗankaagal, bi hifzi ko e reende al amanati hoolaareeji. Wa ikhtibaru suɓaade, wa ikhtibaru humpitaade al ikhwani musiɓɓe, bi takhfifi ko e hoyfugol al ahzani sunnuuji. Wa daf'ul a'da'i duncude añɓe, bi kaffi ko e nebbe al awidda'i yiɗɓe. Wa imtihanu jarribugol al uqala'i joomiraaɓe haqqilleeje, bi muqaranati ko sinnondiral al juhala'i jaahileeɓe. Wa tabassuru teskaade al awaqibi battaneeji, yu'minu ene hoolna al ma'adibi kalkale. Wa tiqa'u reentaade ashun'ati ayibaaji, yanshuru ene saakta assum'ata nannanti. Wa qubhu soofugol al jafa'i ɗaayre, yunafi ene riiwondira al wafa'i huɓnugol aadi. Wa jawharul asar ahrari ko laaɓi e rimɓe, indal asrari woni ko to suuɗugol sirruuji. Summa qala refti o wi hazihi mi'ata lafzatin, ɗum ɗo ko 200 konngol, tahtawi ɗi ene mooɓi ala adabin e needi wa izzatin e waajuuji. Faman saqaha kala mo soggi ɗum hadal masaqa ngoɗo soggaango fala mira jeddi ngala wala shiqaqa poɗondiral ala. Wa man rama mo muuyi aksa qalibiha wencude muul o, wa an yaruddaha nde ruttata ɗum ala aqibiha e caggal muɗum, falyaqul yo wi al asraru sirruuji indal ahrari ko to rimɓe. Wa jawharul wafa'i jawhar huɓnugol yunafi ene liwondira al jafa'i ɗayre. Wa qubhu sum'ati bongol nannanti yanshuru ene sakta ashun'ata ayibaaji. Summa ala hadha al mazhabi e oɗo ngaddiin falyashabha yo das ɗum. Wala yarhaba awto o hul ɗum hatta takuna ha laato khatimatu fiqariha wattande fiqaruuji ɗi woni kaɗirde haala ka. Wa akhiratu durariha e wattande lu'lu'eeje ɗe. Wa rabbul ihsani moƴƴugol, wa rabbu ne'ede al ihsani moƴƴere sani'atu ko gollal al insani neɗɗanke. Qala rawi kabro o wi falamma sada nden nde o seeki bi risalatihi e lettre makko al faridati telɗuɗo, wa umluhatihi e safgol makko al mufidati naftowol. Alimna min gandi kayfa yatafadalu holno ɓurondirta al insha'u fuɗɗugol. Wa anna al fadla min gandi ɓural biyadillahi ko Allah jogi yutihi omo hokka ɗum man yasha'u mo wela. Summa atalaga kullum minna goto e amin fof yowiti bi zaylihi geworgal makko. Wa falaza lahu taƴani mo filzatan taƴande min naylihi e waame muɗum. Fa aba o sali qabula jaɓde filzati helandam nde. Wa qala o wi lastu arza'u mi tempinta talamizati almuɓɓe am. Mi ustata, lastu arza'u mi ustata talamizati almuɓɓe am. Fa qultu lahu mbimomi kun aba zeydin won aba zeyd. Ala shuhubi e sewgol sahnatika mbaadi maɗa. Wa nudubi e ɓeɓugol ma i wajnatayka ndiyam koɓale maɗa ɗiɗi. Fa qala o wi ana huwa ko min woni kanko ala nuhuli e sewgulam wa quhuli e yorgulam. Wa qashfi e saɗugol woni yorgol. Nuhuli toɓoji am. Fa akhadtu nangumi fi tasribihi e jalkidde mo ala tashriqihi yagol makko funnange wa taghribihi e hirnange. Fa hawqal o wi la hawla wala quwwata illa billahi wastarja o ɗuttitini summa anshada. Refti o yimi min qalbin e ɓernde muja'in musnande. Salla zamanu alayya adbahu liyaru'ani wa ahadda gharbahu. O wi salla zamanu aduna wafti alayya e dow am adbahu mbelendi mum. Liyaru'ani mbela ma hulɓinami wa ahadda welni gharbahu mbelendi muɗum. Wastalla min jafni karam, wastalla wafti min jafni e cawɗi gitam. Karahu ɗoygol muɗum muraghiman ene irñi hineram wa asala wanji gharbahu fateji yitere nde. Wa ajalani yirli kam fil ufqi e jokli. Adwi mbeɗi ɗaɓɓa sharqahu funnange mum wa ajubu mbeɗi ɗaɓɓa, mbeɗi tacca gharbahu hirnange muɗum. Fa bi kulli jawwin dal'atun. Fa bi kulli jawwin kala weeyo dal'atun ene wodani mi ƴellitande fi kulli yawmin kala ñalawma li wodande mi wa gharbatun e wirnande. Wa kadhal mugharribu ko noon way neɗɗo kawniɗo shakhsuhu tergal muɗum mutagharribun hawnoto. Wa nawahu alundere makko. Aalundere makko woni holoore makko. Gharba, wa nawahu, aalundere makko. Gharba, ko woɗɗunde. Summa walla, refti o rukkiti, yajurru, omo daasa, idfayhi, ceɓe makko ɗiɗi, wa yakhdiru, omo diidira, biyadayhi, juuɗe makko ɗiɗi, wa nahnu bayna mutalaffitin ilayhi, minen amin hakkunde jeccitooɗo e makko, wa mutahafitin, e goyoowo, alayhi, e dow makko. Summa lam nalbas, min ceerɗaani, min ñiiɓaani, an halalna, min pirti, alhiba, sootiiji amin, wa tafarraqna, min cariti, ayadi Saba, amin woni juuɗe oɗo, ayadi Saba, amin carndi saritogol yimɓe Saba. Ayadi Saba firti ko min caritiima, ko noon tan firdete.